ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni cañaf yasin laka hamme samba luggere pooli boɗeji daru ijratu bunkunto kon waktu yoni hato jabbi jala kame misra hato jomboga en jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal toppitiɓe sénare kame laɓala e ɓamti golle mumen oɗo henna ñalawma hande toon to leydi Mauritanie dadiɓe leydi ndi rewintoɓe werlaji gujjaɗi dañi fawde juuɗe mumen e yimɓe jeetato o saaha mo gonɗena toon to leydi Mali hoorejo jagorɗe o gonnoɗo e jillu mum e nder leydi ndi e caggal kayde pelɓodiral manggal waɗi toon ha hayti wadde jillu muɗum toon to Guinée Conakry debbo dahanoɗo toon nayi nduɗo hen lewru e yitama oɗo saaha mo gonɗen omo wuuri omo selli kabruji menan jolam jaberi ko Ali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare jeeɗiɗi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappoya jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal jogiiɓe sénare kame laaɓal natannoɓe hofgo juuɗe e booli Dakar ɓamti golle mumen e caggal noon nde ɓe kofi juuɗe mabɓe ngam wiideɓe kay aɓe ndewa laamu ngu koppareje jonɗe no feewi e kala kayɗo turnuɗa kay beddaji booli Dakar ɗo jiiɗa kala koko tunwi oɗo hen ñalawma hande noon ɓe puɗɗitima golle mabɓe caggal kayde laamu ngu nanni juuɗe poos yaltini kay kene tolno milliard e feccere walla ni mbiyen milliard e milliard piccal jeetati ko ɗum tigui laamu ngu yaltini e kene fota wonde noon sappo kene fota wonde noon temedde 5 million e ko ɗum tigui wonata yogay jobɗele oɗo saaha mo gonɗe noon jagorgal kettugal e oɗon fannu biyeteɗo Amadou Ba e hunani mamaɓe ɗo e aljuma paɗo so gueno haaji ma yaltin kene wona milliard uji 3 e kamɓe noon ɓe kolliri ngal jagorgal so tawi kay waɗani koɓe kaldi ko e koɓe ruttitoɓe e hofgo mabɓe juuɗe ha joni toon to leydi Sénégal keddoren ma en kaale bateau jagorde bango hanki e saabi noon bateau jagorde waɗi altina koko faya ko e woni maggal Touba waɗata kay ko alarba ɗum noon ne teska ma wonan kay faaɗo no feewi e wonande kay yogay yiɗɓe tawtorede ko ɗum saabi noon ɓe keññi ñalawma hanki o ngam kay wadde bateau jagorde hoorejo leydi Sénégal noon suuti konnguli mum ngam jarde ngal ɗo hen catala e doing business ko catal wiyete noon tuma kay nde ɓe jaltini doggol ngam wiiteɓe kay leydi Sénégal ene jeeya e leyɗele 5 Afrique banggue hirnangue ɓurɗe ƴellitade ko fate banggue heblo kame faggudu e yencinde kay oɗo saaha mo gonɗen Sénégal ne jeeya e ngol ɗon doggola e soɗon teski noon doggola yaltino caw kay Sénégal ne jeeya e temedere capanɗe 4 leydi e ko wona ɗum ko noon doggol jaltugol kesol wonande kay hitande fayande nde e Sénégal ɓeydima ɓamtade yogay deggi jaltunoɗi oɗo saaha mo gonɗen ko temedere capanɗe 4 doggola ha joni toon to leydi Sénégal keddoren hoorejo leydi Sénégal biyetenoɗo Abdoulaye Wade walla ni biyeteɗo Abdoulaye Wade e cunnoɗo konnguli mum toon to Touba ngam wiide ɗum laamu leydi Sénégal o saaha koko tekkini ñamali ha ɓurti e leelani kay jagorgal kettingal e on fannu jartimamamo Amadou Ba dañi jabtade Abdoulaye Wade ngam wiide kay Abdoulaye Wade so tawi yiɗi dañde ko laaɓi yo yaaha yogay boñuji mawɗi ɗi kala so yeehi yo namdo kay so tawi Sénégal oɗo saaha mo gonɗen ene hebbini ñamale walla hebbinani ñamale ko wawi hen wonde kala ma dañ toon ko ɓuuri labde ha joni keddoren ko toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to Touba yogay leeɗe Touba ha tenti leeɗe 4 oɗo saaha mo gonɗen ne jogui caɗele ndiyama leegal biyetengal Jannatu Kame Sinthiane ɗe leeɗe noon ko leeɗe kay o sahani mo gonɗen ɓe jiiɗa kala nana mbaɗɗe bamɗi ɓe nana gone sarataji ɓe nana gone motoji e werlaji e yoga hen nana belni bidon ngaji ni dartoya diƴƴe
be koliri non maggal suwata o yontude kono so tawi dije ngakirindani hen ya taw jogorani musde yo gaylede ha joni tonto leydi Sénégal kedoren ma en jaha tonto jawbe e wuro witengo kosanke ton non ko tana musdo wadi tona odo hen suka gorko non ko étudiant jangowo tene kadi o heddinimo e yaade dudal jaabi ha tirdi ko classe goto o yaranno koy duuɓi sappo e jeenaya omo wiye Moussa Balde ko kanko tigi tawa omo welta kay kolowlo we suuri caggal kay nde o jaggi ɓoggol o haɓɓi e dande makko o warti oɗo saaha mo gonde noon dadiɓe on fannuɓe nana guddiri hello losko e gam ƴewde holko saabi wartademo ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali kay e ɗiɗo hen accident ji musɗi baɗɗi toon accident musɗo baɗɗo lawol Kébémer faade Touba ñalawma hanki yoɓima pittali capanɗe tati hollirama noon hen yimɓe jeeɗiɗo jeeya koye galle goto kamɓe ɗon ɓe giwno ko toon to Ndar ko toon tigui ɓe jeeya ɓe birnama oɗo subaka hande toon to Touba toon to Bambey tonne kadi ko accident musɗo waɗi toon walla mbiyen Bambey tonne kadi ko accident musɗo waɗi toon e taw kadi ko car goto bulɓodiri toon e Ndiaga Ndiaye goto ha yooɓi fittandu neɗɗo goto on noon mayɗo hen o hollirama e taw kadi holli ɗum ko jayde wiiten RFM holliri wonde mayɗo hen o ko emprunté e sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie dadiɓe leydi ndi oɗo saaha kala gonno koye loskoji luggi no feewi ko fate werlaji gujjeteɗi oɗo saaha e nder leydi Mauritanie e kamɓe noon ɓe dañi fawde juuɗe mabɓe e yimɓe jeetato hakkude jaarowo e duuɓi nogas e joyyi kame capanɗe nayyi e joyya hen ɗiɗo noon darima hanki e yeeso magistrat ko wona ɗum ko noon ɓe jaaɓi haalde kay ɗin werlaji to tawete oɗo saaha kene fota wonde werlaji nogas jiitama e noksot keddiɗi noon ko sappo e joyyi werla hakkude Elega Cameros toon jiita ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren ma en kaali worɓe ɗiɗo ɓurɓe ɓattade hoorejo leydi Mauritanie hen goto noon wiyete ko Ndiaga Dieng goɗɗo noon ko ɓi hoorejo leydi ndi kamɓe noon ɓe jaltini mettere mabɓe no fewi faade kay ngalɗo catal biyete ngala serpa e tuma noon nde ɓen kay cakti yogay konguɗi ɓen cakti yogay konguɗi gam wiide kay laamu leydi Mauritanie so tawi heeɓi balle walla ko fati e ñamale yoga hen yettota ko ɗo jogori faade ɗo e siftinde o noon Ndiaga Dieng ko kañum wonno état majeur mo leydi Mauritanie e caggal noon wa ardinoma kala ko fate douaniéɓe omo ɓuuri ɓattade hoorejo leydi ndi kame ɓi hoorejo leydi ndi ɓen noon kolliri e wonande kay jayde wiitede kirdim kame jayde wiitede muri web ene wondi kay e jayde wiitede monde afrique ɗiɗo jayde noon koko bonni inde makko ko ɗum saabi kay wadiniɓe kaytol gam nawdeɓe yeeso ñawore e wonande kay ko ɓen kaali ko holto guitti ɗum ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ardiɓe jaydeli taw kadi ko jaydeli privé o saaha mo gonde noon e kamɓene ɓe jalti e deƴƴere mabɓe gam hollirdeɓe kay wonde ɓen renoɓe ko fati e jaydeli e taw kadi koko fati e lempo witeɓe TDM ɓen noon kolliri wonde oɗo saaha mo gondena e so tawi kay ɓe jooɓi koɓe udditteɓe kamɓe noon ɓe kolliri ɓe ngala ngaluji no fewi kono kay kala temedere e goto e mabɓe kala ene wawi yebde hen buuɗi joya e Mauritanie walla ni mbiyen ngalɗo hen cetal biyete ngalɗo cetal walla mbiyen e ndeɗo hen jayde witende Moura bi toon kamɓe noon ɓe kolliri wonde kay aɓe mbawi yebde kene fota wonde nogas e 5 millions taw koye koppareje ugguya e Singuitina holliri kañum e hoore mum ene wawi yebde kene fota wonde kay e million ngaji sappo taw koye koppareje ugguya waɗa niya holliri ko nogas e 2 millions wawi yebde e Sahel ko nogas e tati oɗo saaha mo gonde noon ɓe goni tigui koye kaldigal e kamɓe noon ɓe kolliri sa ƴetti kala temedere tigui ko bujjoyi ɓe mbawi yebde hen ene hollira noon oɗo saaha ɓe goni tigui koye haala paaka e nandiral e so renaki ɗo yontere fande koɓe jogorɓe uddidde jaydeli mabɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren ma en kaali jagorgal walla ni mbiyen ma en kaale sursarɗiyeji ndu leydi Mauritanie e taw yaltinum ko jayde wiitende Al Akbar oɗo hen sarɗiyen ko wiyete ko Ela Hachim wuldu Belal e kanko noon wo suuti konguɗi makko gulɗi jew gam farnu ɗum e laamu Aziza o faani ɗum tigui koye jagorɗe Aziz ha tenti kay jagorgal yencino e gam hollirdemo kay wonde jagorɗe leydi Mauritanie wona jagorɗe keɓlaɗe ngala gandal ngala kadi ko wiyete diplomatique ko ɗum saabi tigui leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen koko
teppi ko koronki yarude yeso sen giwi tonto leydi Mauritanie parin ko tonto leydi Mali horejo jagorle biteɗo Abdullahi Idrissa Mayga gonnoɗo e jillu mum hanki e nder leydi ndi taw kadi ko nonku biyeteɗo sumpi ene tawe 4 kilométre hakkude muɗum e joom fungi ko toon wo yinno yaade toon noon hanki janguji limti ndi mbaɗi toon caggal kay nde werla kono yankoɓe goto kay yaɓi toon pettoje waɗani mayɓe kono waɗi tato gañiɓe waɗi jeeɗiɗo taw kadi ko jamburi yankoɓe yanaɓe toon ko nden tigui wo felliti haytinde jillu makko o rutti toon to lamorgo Mali woni Bamako caggal muɗum noon ministre mo loni hollirama yanama toon to gawo ñalawma hanki o ɓe pellodiri mabɓe ha wuli jaw ɓen kay arnoɓe taw kadi koye pelle ceɓitiɗe dañi warde yimɓe tato ɓen noon ko civil en dañi duppude yogay werlaji e oɗo ñalawma hande noon toon to leydi Mali taw kadi ko nokku biteɗo Sévrin kene fotta wonde kilométre uji 10 hakkude mum e nokku biteɗo Fatouma toon noon ko neɗɗo goto yoɓa toon fittan mum walla ni ko yimɓe ɗiɗo mbara toon taw kadi ko ɓurnoɓe ɓattade joom wuuro Fatouma kamɓe noon hollirama ko worɓe jeegomo gaare motoje ko ɓen tigui jane makko walla jane mabɓe jooɓi pittali mabɓe kono ha ɗoɗo gonɗen ɓen cuwata o yiitede ha joni toon to leydi Mali keddoren ma en kaale ɓeɗo hen wat boniyankol walla tan mbiyen wuyɓe fawaɓe juuɗe ñalawma hanki o kamɓe noon fayiɓe juuɗe kay ko dadiɓe ɓe jagga noon koye legal biyetegal ñama koro kamɓe noon koɓe yimɓe 10 oɗo saaha mo gonɗen hollirama ɓe mbaɗi janguji limtinde nder Bamako fawa junggo ko ɓiɗɗo Sénégal najo goto biyeteɗo Sirigna Gueye ene wonde sukaɓe nayo ɓiɓɓe malinaɓe kamɓe noon kene fota wonde kay werlaji ɗiɗi heftama e mabɓe walla ni mbiyen kene fotta wonde werlaji ɗiɗi tettama e mabɓe kene wona motoje jeetati heftama e mabɓe kamɓe noon koɓe joyo kene fotta wonde nogas e tati tufere taw kadi ko huuɗo ɗayno koko ɗum woni tigui ko hefta e mabɓe hen goto noon biyeteɗo Sirigna Gueye ko ɓiɗɗo Sénégal najo ko kañum tigui aduna kon huuɗo bonko omo yaɓani jeere Bamako ko toon tigui wayeyata ɓe wondunoɓe noon kamɓe kala ɓe dañi fawede junggo saaha mo gonɗen toon to falde kay nokku biyeteɗo Sadiola toonne kadi ko jango musgo waɗi toon taw kadi waɗi ɗum ko worɓe waɗɗiɓe motoje gari jani toon hanki jamma pecce jamma e nokku biyeteɗo Korokata walla mbiyen nokku biyeteɗo Korokata ene tawe toon e nder falde Sadiola toon noon ko toon tigui ɓe jani e daral nayyi gotal haaɓe jooɓi fittandu pullo masinanke goto garnoɗo yeyde nayyi mum ko ɗon tigui ɓe pelli ɗum hollirama noon nde ɓe ɓenni ɓe jani e station goto haaɓe nawi toon kene fotta wonde million ngaji 4 e koppreje franc CFA dadiɓe noon caggal mum gari gudditi hellol losko on mayɗo hen noon o wirama oɗo saaha mo gonɗen e taw kadi yettino on kabaru ko musidɗo men Samba Siley Sowa sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry Mariama Siré Diallo e jarowo e duuɓi nogas e jeetati ko kañum dahano nayduɗo hen lewru kanko ron o wonno tigui koye leegal biyetegal Mamou caggal nde joom galle makko e tottimo koppareje yo yakay wo sodoya leɗɗe ɗe o fota safrade ko nden tigui o fotte debbo goto ene murni ene jogui palade ne woni hen avocat nde on noon ari ha ɓattimo noddimo tigui yo jaggannum palade on nden wo jaggui on woni fewnide dadol mum hawre worɓe ɗiɗo gari nde ɓe jaltini kalis noon ɓe tottimo nden tigui ɓe mbi ko cadeau makko kamɓe tigui dokkimo nde o jagguiɗen koppareje o holliri ko nden tigui woni o perdi ko wiyete connaissance wonati andude hoore makko ɓe doni ɓe mbaɗimo e werla ɓe nawimo noon ha e nokku biyeteɗo Kuba ko toon tigui wo ɗifti caggal mum o tawi e dogno werla one ɗani debbo ne jippi ko nden tigui udditi wo dañi dogde wo dartoyi ko nokku biyeteɗo Laabe oɗo saaha mo gonɗen noon joom galle makko yitimo omo selli omone e jaam haytana goto heɓanimo eɗen mbasiyo bandiraɓe tan ɓe mbawata rentade yogay gueɗe so tawi neɗɗo noddima sa famani woto faye e mum caggal o saaha mo gonɗen sen giwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Togo o ñalawma hande lundiɓe ɓe e mbaɗi erango yoɓe mbar kadi seppo hesso no fewi kono laamu ngu o saaha mo gonɗen ene heɓli gam wadde beldal hakkude mabɓe lundiɓe ɓe e toon to leydi Libéria suudu ñawore towdu ɓurdu tawde ndu oɗo ñalawma hande walla ni hanki ɓe dirtini ɗo hen sumgoji caggal kay e jiiɓo mawɗo gonɗo hakkude mabɓe ha joni kabruji men e ɗemgal Pulaar paɗen ko toon to RD Congo colonel e Kayonga ko kañum tigui fawa junggo darima hanke yesso ñawoɓe ɓe e caggal noon tumedemo wonde kay mo wondi e ɓeɗo witeɓe rebelle en caggal kay mo addi e fitinaji e nder leydi ndi oɗon ketto kaɓuruji mon
Jolam Jaber Sauto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala ghali abouba ma en jaha ton to Afghanistan kame leydi France États-Unis d'Amérique e ha ton to Liban ceerno ghaliba bismillah maɗa seydi sar kabaruji men jolam jabiri puɗɗortoɗen koto leydi Afghanistan to Afghanistan noon kalen e Kaboul e nder Kaboul noon mbiyen ko jango musgo waɗi toon e subaka hannde o tawa kadi jango ngu waɗi ko nder télévision goto télévision tawteɗo e nder Kaboul ko sagataɓe worɓe gari tigui ne joguiti petelaji mumen e gernatuji ɓe naati tigui e nder radio télévision eɓe pella eɓe beddo gernatuji e oɗo saaha noon en ganda tigui holno foti maaɓe mbaɗi hen no foti gañiɓe kadi ma en gartu hen ko ɓuuri yaaji e yaccade koto leydi France paɗen kalen oɗo biteɗo Edouard Philippe kañum woni hooreɗo jagode leydi France e o saaha fof koye jillu makko woni jillu makko noon e nokkuji biteɗo outre-mer woni Lugure tawa ko nokkuji jeeyade France tawa kadi tawateɗe hakkude maaje e ñalawma hannde o noon omo tawe tigui e diwan biteɗo Saint-Martin noon o jaɓɓama toon jaɓɓungal musgal no fewi nde won noon kay o tawi toon ko yimɓe haaɓe haaɓanɓe laamu ngu nde won noon kay guila jayaji baɗɗi toon tawa kadi koye urogaji guila waɗi toon e oɗo saaha ha joni wol galleji nan toon tawa kadi galleji ɗi ngala courant galleji kewɗi kadi nan toon kuuɓeji mumen tawa bildiji ɗi koko woni ɓe kolliri noon mettere mabɓe no fewi faade e laamu leydi France koto dowlaji dendude Amérique paɗen Donald Trump noon mbaɗɗo jillu makko e nder Asie ñalawma hanki o ummima tigui to walla mbiyen o wonno tigui caggal nde ummi e nder leydi Japon o waɗi ɗon 48 heures o yaaɓini tigui e ñalawma hannde o to wiyete Corée du Sud naɓe noon kolliri mettere mumen no fewi sababu kay ko ñalawma goto waɗata ɗon e caggal nde waɗi balle ɗiɗi e nder leydi Japon koto Liban paɗen to Liban noon karen oɗo biteɗo Sadi Areri noon ko Sada Areri ko kañum tigui wonno hoore jagode leydi Liban ko ɓi noon oɗo biteɗo Rafik Areri kañum kadi bammakko wonno jagorɗe leydi ndi kañum wonno hoore jagorɗe leydi ndi barnoɗo tigui e nder Beyrouth e février 2005 guila 2016 noon mbiyen ko Sada Areri ko kañum tigui woni hoore jagorɗe o waɗi no jillu makko tigui ñande nayyi lewru jolal no gonɗe ndu to Arabie Saoudite ko toon to Arabie Saoudite o windi ɓatake makko tigui taw ko ɓatake yidde hollide kay wonde woppi golle ha laaɓi mbiyen lettre de démission mbiyen hakkillaji kewɗi noon ene mbaɗi wonde kay ko laamu leydi Arabie Saoudite royaume Arabie Saoudite kañum tigui saabi ha oɗo biteɗo Sada Areri woppi jagorgal mum leydi Liban noon e gardugol oɗo hoorejo leydi ndi kañum tigui e oɗo kadi gardiɗo koninkoɓe biteɗo Hassan Nasrallah kamɓe foof ko yimɓe jeeyaɓe ngolɗo leñol chiite kadi ko ɓattiɓe leydi Iran leydi leñol chiite noon e leñol sunnite en ko yimɓe ɓe jittota ko laamu walla royaume Arabie Saoudite noon ko sunnite en kamɓe e chiite ɓe ittata koye jenggue e oɗo saaha kadi Beyrouth ene walla mbiyen Beyrouth ene ɓatti tigui Téhéran no fewi ko noon kadi leydi Arabie Saoudite e leydi Iran e oɗo saaha tekkere ne luuɓa hakkude mabɓe no fewi hakkillaji kewɗi noon ene cikki ko ɗum tigui saabi ko oɗo biteɗo Saadi Areri ene woppa tigui golle ha laaɓa tawa kadi ko e yamirode leydi Liban ko yamirode leydi Arabie Saoudite koto Québec paɗen kalen noon e Montréal noon ko wuuro taw ko wuuro ngo million ngaji ɗiɗi aade tawatego e nder Québec wuuro ngo noon so sama hannde kene fota duuɓi 350 mbiyen guila yuuro sosa faade joni debbo meeɗa laamade wuuro ngo e ñalawma hannde o noon oɗo debbo biteɗo Valérie Plante ko debbo taw kadi ko debbo mo duuɓi 53 konko tigui Allah ardini wuuro ngo e ñalawma hannde o ko kanko woni maire wuuro ngo caggal noon nde o sosi landa makko e nder lebbi tati ko wona gandaɗo no fewi noon kono noon o liiɓi tigui walla o itti pol go hepti laamu mairie ndi e oɗo biteɗo Denis Coder noon ko kañum tigui wonno maire Montréal ko kañum ko kadi ko mennoɗo wonde hoorejo mennoɗo wonde jagorɗo e nder leydi Québec o hepti laamu ngu ha laaɓi e juuɗe on e oɗo salawma hannde ko debbo tigui ardi ngoɗo wuuro wittego Montréal eɗen mbasiyo noon bandiraɓe rewɓe men ne mbattata hakkillaji kañumen ne dado ha tiiɗe beele kay ene kefta mairie ji ɗi ha tengti noon e rewɓe tawateɓe e weltare e ɓiɓɓe fulɓe e andu diine ma Abdoullah jolam jaberi ghali abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ɗum wonno komin tonga noon musidɓe tedduɓe kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiran en